tedduɓe heeɗiɓe RFI Fulfulde daɗi duniyaaru e onon yeɓoɓe min e mejaji meɗen rendo on calminama taskaram men taskaram moon Coftal-ɓalli men oyoɗo alet mba pewɗen sogona haaji men kal e yogo e toɓɓe ma en jokku haalde e ngal ɗo pellital ngal suudu ñawuru gullitanɗe ndu feddi africankore tamminde fiji ballon hono kaf woni jury d'appel o on paami pellital ngal ndun suudu ɓamno woni ittude Ray Kane mo leydi Sénégal heɓno e yeeso leydi Maroc ruttini ɗum ndinno leydi Maroc eɗen gandi leydi Sénégal wullitima ɗum awokaɓe ɓe mbaɗi kuccidiral e jandiyankoɓe ɗum noon ko ñande ha joni alkamesare nde toon to Paris la mode de France koɓe kaali hen e dawal ngal ɓe payi men garto hen tedduɓe e yaajendi wona ɗum ko tedduɓe men kal e ko mbiten volontaire FIFA woni kawre cehilagal oɗon gandi kippuji africain-koji kewɗi ina potto e kippuji ɗi Europe ɗi Amérique kam e donge goɗɗi ɗum noon ko gam heblanade folitiroji garoji wano folitir coupe du monde ngo ganduɗa eɗen gandi ko lebbi tati tan keddi hen kono kay e gon folitir rokkat en fartange haalde e kawre baras eɗen gandi RD Congo ko kay wonani toon kippuji Afrique kono ko ƴewde so tawi limore jeenayoɓe Afrique heɓno beele ina wawi timmude sappo ɗum noon men kal e fartangeji godanɗe RD Congo ngam ha joni wawde tawtoyde ɗin kippuji jeena africain-koji ɗi gono sappo ɗi jahan dongre nde toon to coupe du monde men kal hunde kadi e JOJ wonɗi pijirloji olympique tawi koɗi sukaɓe ɗi Dakar heblanto e ndeɗo hitande timminiren kadi e kabaru dokkaɗo wonde Mohamed Salah o ɓiɗɗo leydi Égypte baɗɗo duuɓi jeenayyi toon to Liverpool leydi Angleterre omo ummo e on ɗon club e timmode oɗo saison Premier League mbiyen wadde ɗo e lebbi ɗiɗi tedduɓe ko ni wonata mbaɗi yewtere meɗen oɗon mbawi rewidade min e woppude jiyanɗe moon e médiaji meɗen rendo ɗi on jarama tedduɓe.